waɗata e fof. On jaaraama. Ɗon e jam naala toon. Ah, ɓeynguure. Alhamdulillah. Donc, min ari ka mon fii anndugol meɗen yi'a piiji bus ino yaltina ka réseaux sociaux ji, jooni men faala expliquer honno non Jama TV, ko honno no ko woni. Tout d'abord, on jaaraama jama daarooɓe o télé ɗo. Jama TV. Jama TV, min salmini on ila Dukki, ɗum ko sous-préfecture Dongol Tuma o. Préfecture Pita, ɗum ko Fouta Djallon jeya, ɗum ko e République de Guinée o. Haray min salmini on, haray ko salminaago mawgu min salminiri on. Ɗo ko Dukki ɗo wiyete. Dukki, o neeɓi ko ɓe fondi Dukki wano mi sikki duuɓi 200 haa duuɓi 300. Jooni noon e nder Dukki on, ɗa mari section ji. O Dukki ko district. Wano Dongol Tuma ɗa mari district ji 11. Donc e ɗen district ji 11 Dukki no tawa e majji. Jooni noon e nder Dukki on kadi ɗa mari secteur ji, ɗa mari secteur ji nayi. Ɗum ko Dukki Misiide, Dukki Leemunneere, Booral, e Yenge. Ɗum ko ɗum woni secteur ji ɗin nayi. Ɗa mari sous-secteur ji kadi buy, kono so en wii tun en wowlay ɗi fof, haray ko ɗo watte ñallal ngal fof. Eyi. Donc, ɗo waawi men expliquer ka buruure, parce que min yehi e yii ɗo nokkeeli bus, sifa ko wiyetee tuntimbonoji. Aha, wano par exemple, a anndi neɗɗo, si ari ka ma, so o ari tun o yahi, haray ɗum a valorisaali moƴƴa. Si on tigi waali noon, ɗa mari possibilité hollugol mo piiji buy. Donc, wano meɗen mari circuit ji buy, a anndi no créeɗa circuit ji wo, ko noon retenirta on tigi. Donc, meɗen mari ka wiyetee ɗon tuntibonoji, meɗen mari ɗon ka wiyetee balan, meɗen mari ka wiyetee ɗon Yenge to, ɗon ko Sampiring on. Meɗen mari ka Pame, meɗen mari nokkeeji buy e ley seere. Piiji buy no ga. Pete Jigaaje kadi. Ka wiyetee ɗon Pete Jigaaje. Donc, faalaaɗo arde no fof annda fii ɗum ɗon ko honno woni? Anndi donc, ko ya anndu taw honto Dukki jeyaa, mi yeetike on Dukki ko e sous-préfecture Dongol Tuma on. Aray haa Pita, Pita, jooni lanndoɗaa fii Dongol Tuma. Donc, yahugol Dongol Tuma hara hewtaali Dongol centre, hara ka wiyetee ɗon Dukki. Ça fait 46 kilomètres e ka lieu préfectoral. Donc, haray ko weltanagol ɗon fii ƴettugol tammo hollugol no e saare mon. E weltanagol kadi fii téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof fii anndingol ɓe ko ɗo woni honno, parce que ɓen fof no ndaarde ka réseaux sociaux ji no Asan, Asan, Asan. Ɗon Asan noon ko honno woni signification? Asan ko innde. Asan Ba. Anndi ko innde. Donc, ko ɗum. Asan Ba Dukki. Anndi Dukki on, Dukki on ko il faut takka Dukki on. Ɓay Dukki ko misiide mawnde. Anndi wano Lagine ɗo, ko no jeyaa e misiide e nokkuure ko annduɗaa tourisme on no marsude moƴƴa. Anndi ɓay lieuji buy no woodi. Anndi ko ɗum. Eyi, wonande ma kadi e portooɓe ɓen ko partout dans le monde, France, Espagne, Italie, États-Unis, partout dans le monde, hiɓe ara ɗo. Anndi, wano min, wano fort an on, anndi no fort an on min ko langue. Mi haala espagnol, anglais e français. Ko ɗum woni fort an on. E kadi mi wonino boy scout. Anndi, so a woni scout, anndi piiji buy haray ɗo waɗde activité ji. Donc, ko ɗin activité ji ko mi waɗayno, mi ari ɗo, mi yii o, ɗum ko labaa ɗo. Mi tawi, si mi heɓi yimɓe, mi waɗay ɗum, mi waɗa ɗum. Ko ɗum ko e boy scout on. Anndi ko ɗum. Woni Jama TV no déplacé ɗo e Dakar ari haa ka mon. Ko honno woni kay wiyaton téléspectateur ɓe Jama TV? Ko mi wiyata, ɓe jaaraama. Allah waɗu barke e télé o. Ɓanta fii makko. O ɓurta daygude wano hoodere. Haray ko ɗum men yeli. Ok. Donc, haray téléspectateur ɓe Jama TV on faami fof ko wiya kon. Eɗen ari hannde ko wiyeteeɓe Bappa Alhasan Dukki. E ndaarugol sujji ɗin fii fof ko hollirgol jama on kadi ko honto woni Dukki. Parce que mi ɓennoyi ka réseaux sociaux ji no yiya ko laba, no yiya woɓɓe no ara remugol, woɓɓe no ara no asoyi no ka sanji. Ɓe ndaara tun piiji ɗan anndanɗaa hoore maa ko laba. Jooni no fof ko argol ɓe humpita en ko honɗum woni ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon arnoɗen lanndagol ɓe ka Baba Alassane Dukki. Awa, jooni ko mi wiyama a jaaraama. Jooni haray meɗen tuɗi noppi, meɗen tuɗi gite, meɗen udditi gite. Haray daarugol wano programme ji mon ɗin ka Jama TV. Haray mi weltanike on, jaaraama. Donc, haray téléspectateur ɓe Jama TV ɓe fof weltanaama. Haray ko ɗum ɗo adduno en ka fii ka maɓɓe ko wiyetee Dukki ɗon. Haray ko en ƴeewu annden ko honno fewndi ɗo e ko faandi kon. Vraiment on weltanaama on fof. Circuit on buy waɗi, yangi waɗi, déplacement on ko woɗɗi haa ɗo kadi non, c'est pas facile. Donc haray Bappa Alsana ɓe weltanaama kadi, ɓe nani ko wi kon, ɓe duwanike téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof kadi e Jama TV on e directeur technique on fof e PDG on fof accaaka hay gooto kadi. Ko weltanagol on fof haray merci, haray on suivu ko waɗa ga kon fof. Merci à vous. Awa, on jaaraama téléspectateur ɓe. Adios. On tuma, on jaaraama. Merci. Ok. Jërëjëf. Jërëjëf waay. Man déggul wolof. Ah. Il y a une très belle vision par là. Ouais. Ce qu'on avait dit, hein, on est en train de le confirmer. Ɗo suusuɗo yawgol ɗo, c'est impossible. Jooni haray, monsieur Ba. Ouais. Kono wiɗon ɗo? No, ɗo ko haa ɗo. Ayi ɗo. Ɗo na fii mo kala. Ayi si menen ɗi mokobaaji men ari haa ɗo, men kalike ɗo. Haray paykun toyataake feƴƴugol ɗo. Donc haray parcours o labaama, machallah. Ɗum on ɗo kan ɗo hannde kadi. A yani? Yoy, mono. Artugol ɗo. Min naari na hikka. Vidéo. Ara de, ara enen kadi en yaltoyay ton.